Lacciri e haako e ñiiri buna ko ñameele moƴƴe keewɗe cellal, nde tawnoo ndema gawri e kaakooli alaa heen fof ko remetenoo ndeen haa waɗde e engrais. Kala heen geɗel gaawangel so fuɗii ko ndiyam toɓo e leydi ndi jillaaka so wonaa wiɗnde. Woppee kadi haa nde ɓenndi fof soñee. Ɗe ñaamee tawa kadi jillaaka mbaɗmi mbaɗmi mo anndaaka to feewnaa e no feewniraa. Ko ɗee ñameele ndokkunoo mawɓe men hanki cellal e nguuri nguurndam moƴƴam, neesuyankeejam. Allah humpini ɓe rafiiji tampinɗi en hannde ɗii, jabet, tension, jallis, caɗeele ŋatiwere, seero e ko wayi noon. Ndeen herɓe ine keewnoo, kono hannde taatiiɗo yani fof helat. Ko ɗum waɗi helmere herde majjii jooni melew e nder kelmeendi Pulaar.